amnata naam an kam bottani ni mbeɗa parata an appara jikku jalluɓe jogiɗa o kadi ako babagal ni tan ɗaccirtoɗa ka babale reedu mbiɗa ako bittugi joño bottani ɗoggi holɗum mi an mbaɗa gummiɗa jeere aɗa ummima jeere wona joni joni gasumi jeere ala mbiyata a woni e betelde hoore ma a ummima jeere kadi goɗa e betelde hoore ma ha oɗo waktu kadi mbiya ko joni ƴete an ni an kam an ko hanma ƴettude gaso an est ce que rendi gasono woni walla ala an ɗum ɗo hay juɓɓiɗe komi jelima somi yirano ken gottata wallayi hokkami deeƴe hokkumde deeƴe kay ala hen debbo moƴƴi deftere ko law he daramo gay o goƴa ka laato lay aɗa kalandu ma an dukana duko bottare ko min mi dukani duko bottare an kam an lay an ka jeejude julte ko ani a yawi wirdude hoore jawdi layya koko ara wuttam jasdere mbiɗomami o koko ara tawi wattama hen so ɗum ɓenni namdam ko guer face ha heeɓe caggal eyi an noon haaldude ma yonti an noon haaldude ma yonti han ko tagi an a haali haala julde a haali haala layya a hatta e layya ko kalanɗa kom ko min nani an ko kalɗa ko mi heɓan ɗum aɗa haala hen haala greffas elle bébé iyan hol an hol fer greffas e ɓornoɓe guer face yo ɓuuri holko bamme debbo nana yam an ka ƴenɗo koɓe ƴeewɗo hande hande ndiɗa ko ƴeewmi ko an a hande ndiɗa ɗuma oto wonani ndema caggalam nder tirino aɗa kala ɗuman min so tawi ka fasoto mina fasota ko min saɗa haalnami haalnam haala layya te haala layya ni mi haalanma min gila ƴettimi retraite a majjan ɗum ɓooyi taske meeɗa arde mi layyaka hikka noon ndimi ko paama gueɗe gotel allah jogui foof somi dañi layya mami addu koɗo haala greffas temtoɗa ɗum hunuko ma Allah te ay ngel ɗo baden ngel ɗo baden sa rentaki somi ala ko kañum layyotoɗa ande anda fayida ma mbaalu ngu yiɗi mumen ɓoori haalani hirsana han ɗum gallaji jawdi wadde gallaji cuɓu joni somi ala noon sa ala yiiloyo yiiloyo an annata min mbaɗa ƴettumi retraite ablay woni heɓa retraite ma min wurmi ko yaaji e beddaji mbaɗa ñaago maya aɗa haalna kam haala maya ko ɓuuri cesol ma komo ara yaadu eyyi joni fat ƴeewa saɗa heeɓa mine fat ƴeewa saɗa heeɓa an mo bowano mimo nder aɗa gawi noon mi haalama haala ka yo hanɗo on gowi son mbiyama gotan mbiyon sappo haala nder on haala ɗum de mbimani jeeɗa hoore ma koɗo kono nder mi jeeyi hooram an i jogoɗaati awa joni noon joni no kadi a waɗi jikkuma bara ɗum a kan wowi wadde mi noon ɗum kan yo hakke mi yiye yo hakke mi ko yiye wawiyam yo hakke mi hakke ma yiye yiham hakkam yiima hakkam yiima minne a nafata wallahi hayna komi kalno obama sa hani komi kalno obama ni mbaɗo minne mi haalana son baba mbiyama gotan mbiyon jamma ni a takkota komi ga a watta allah ne seeɗi yo hakke mi yiye ane de momanene yo waari hakke mi yiye adduna e allah leɓi ƴeewa sara momanene waari ƴeewa ɗum waɗa a wayre jibinta momanene waari anani a jibinta ko barkini asde wondema jiminta ko batti ha ha koye ma yiino an kam amnata an kam ko gummirɗa yam ko banmami so fouru teri saga ko jeɓal saga yiya koye ma yiya hami yiya bama ayan koye ma yiya hami yiya bama ma jeen baba moƴƴi ɓe mbi baba maaro ɗon ana ɗe heewi merdas a nafara nabla endo sin ande min wima noon refti hen endo sin wonano mbiɗa yurmima somi fima ngal ɗum ngal tan ka maayo ndende mbasa goto min kala no mbaɗɗa kam mbasa goto asa goto ya hol jiɗɗoma gorego mane tii ye ko min nde jiɗɗa gorego mane tiiɗiyan an illa hebbinde neɗɗo jooti gorego ma tiiɗa nde leftan neɗɗo tan aɗa gawi mi haalama gueɗe gotel sa wi gorakam timmani ko hande mbiyata noon an ko wulloma woni ko fewani ayiyana ana wi kam joni joni mi ndewa mi wona debbo mi bolle puɗɗo wulloma fewani mi haawi hamima yi mi haawi hamima yi haydara fuɗani